fuɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettiɗo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so buuɗalirumede feeri feeñe windere fen jeyi ɓattake carika moni kala naftoro eɗen gone mobare 17 morse hitande ujunnaji ɗiɗi 17 en mbino kala ñande mabare eɗen kala carika gonka emen hay windere nde kala musidɓe tedduɓe carika men hande noon ma en nayoro e gaynaka kamen ndema nde tawno windere nde kala jogui ɗum ko gaynaka jogui ɗum ko ndema kala ɗo gaynaka e ndema ala moƴƴata ɗum waɗi noon to banggue waɗeɓe aɓe pasni no feewi wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue ndema e jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue gaynaka musidɓe tedduɓe nde tawno ndema ko ɗum jogui neɗɗo gaynaka ko ɗum reeni jawdi jawdi ndi rutto reena neɗɗo hono neɗɗo reenir jawdi ndi ni moni kala reena goɗɗo nafta windere nde kono woni hakkude gaynaka kam ene wonde ndema musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa ta'ala nde tagi baba adama rokki ɗum nene hawa dañi sukaɓe ɗiɗo oya woni gaynako oya woni demowo woni qabila e habila ko gaynako joom jawdi so fini dawat habila ko joom jawdi so fini dawat qabila ko joom jalo so fini remat ɓe goori noon ha Allah subhanahu wa ta'ala yamiri e mabɓe yo sadak waɗe qabila addi haɓɓere butali joƴƴini habila addi jawdi muɗum joƴƴini jeygi iwi do asman ko kam tigi wonata sababu jaabede sadakuji mabɓe jeyge nawi sadak habila gaynako jawdi yeehi heddima ɗon haɓɓere butali musidɓe tedduɓe enen kala eɗen cakko kono kadi ko jaɓante hen koko seeɗa nde tawno Allah jaɓata sadak ɓernde niɓɓinde Allah jaɓata sadak neɗɗo penowo Allah jaɓata sadak neɗɗo niɓɓo no feewi Allah jaɓata sadak gujjo Allah jaɓata sadak priya Allah jaɓata sadak piyo kuwuji yimɓe ɓernde so tawi laaɓani ko gollata ko laaɓani ko dañata ko laaɓani sa yiɗi maha jumaji maha jamaji jaaha makkatul mukarrama mbaɗa boyli mbaɗa kala ko jiɗɗa kono noon ene tindinen Allah yiiɗa ko laaɓani nde tawno Allah wi ko laaɓe laɓɓine moƴƴe moƴƴine Allah subhanahu wa ta'ala kala kaɗa tottamo ko moƴƴi ɗum waɗi wiye qur'anil karim holmone ñamlami ñamande mi yoɓa ɗum cowe saɗa ñamla Allah ñamlumo ko laaɓi ñamlumo ko moƴƴi nde tawno Allah ko laaɓɗo yiiɗa ko tunwi ko seyɗani iwi on naata e ɓernde ma jarriba ma ha naata e adunaji goɗɗi keɓa goɗɗum daña hen alkare musidɓe tedduɓe ni woni jeyge nge jaɓani ñamde sadak qabila wonanimo mette no feewi o rutte musidɗo makko gorko aɓe kaala o wi an holko saabi jomiraɗo jaɓani sadakam o wimo Allah jaɓata sadak
neɗɗo mo fewani neɗɗo mo moƴƴani o mettini o hunima o yoɓo fittanu makko ko ɗon neɗɗo meeɗi mayde adi warede aduna o kala ko biyeteɗo haabila musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon gaynaka jokki ndema jokki so en duttima to États-Unis d'Amérique mamiraɓe men dahaɓe hanki e maaje kadde e leyɗele mabɓe nawa toon nde ɓe jeehi nde ɓe ndemat ɓe hen ko gawƴe ɓurno wawde remede ko makkari e beele ko ɗum woni ko mbaɗata farine ɓe mbaɗa mburuji mabɓe ɓe mbaɗa patuji mabɓe kono kayni teskini ha hande son laari film aji ɗen mawɓe men dahanoɓe soɓe jettima ɓuuri wawde soddeɓe ko remoɓe e aynaɓe jiya goto ne jogui pucci kewɗi ene sohli aynaɓe ɓaleɓe jiya goto mabɓe ne jogui nayyi kewɗi ko mbiyata kobo en ko aynaɓe aɓe gayna nayyi aɓe gayna pucci goto e mabɓe galo sooda ɓaleɓe 100 sooda ɓaleɓe 20 sooda 200 ɓalejo ittaɓe doŋe Afrique gadda toon ne jeeye holko ɓe codirte ko haɓe ndema kala subaka mo pini ala samedi ala dimanche ala aljuma ala ɗum koɓe dawoɓe puɗal ha mutal aɓe ndema aɓe gadda patron ne yeeya ko ɗum ɓamti États-Unis d'Amérique musidɓe tedduɓe ɓamtani Amérique ngam Amérique finde tan ɓamti Amérique ɓamtori koto banggue faggudu ndema ɓe naatan ɓaleɓe ɓen peri laabi ndemi guese mawɗe haɓe dañi fartaŋe wawde teskede haɓe dañi paaɓi ɓe mofti gaweje ɓe mofti nguura ha nguura ka heewi e mabɓe soɗon ciftorde yaha ɗin dumunnaji ɓenni dumunnaji goɗɗi ngari gueruji ngari to wiyete Union soviétique on saaha ala ko Russie hiilani noon so wona fewnude kaɓirɗe bomoje yejjiti remde itte haqqille mum remde ko remi seeɗa ko tan ene yona ɗum musidɓe tedduɓe ɓe natani gueruji cattuɗi heege manggue ari toon yimɓeɓe keyɗi tampi mo jiiɗa kala ɓitti leeso mum e ɓinguel mum ene doga gam dandude hoore mum hande no Afrique doguirta ni musidɓe tedduɓe ni woni hankadi ni Amérique watti ittude nguura mum ka moftuno duuɓe kitali no moƴƴi ene tottaɓe aɓe totta ɗum armen musidɓe tedduɓe ayi wonti gossodiral naati hakkude mabɓe ɗum waɗi noon nguura kala ɗo woni caɗele jawata nadde ɗon nguura kala ɗo woni ayi ganduɗa dogdu yawata wonde ɗon nguura kala ɗo woni neɗɗo yawata eggude oɗon nokku ittata nguura noon ko ndema hay sa woni multimilliardaire sa wi aɗa wuura e poos maɗa tan a mayat joni nde tawno neɗɗo wawa dañde ngaalu ka ene wuura e poos mum lewru ma yi mi soodi sak maaro mi soodi bidon nebam mi soodi sakil basalle mi soodi sakil kosam ko heddi komi ñamlima mboɗo joguiɗo hen 14 ujunere kala lewru mi ten 400 mi totta hen jontaɗo fo yaha jeere adda defa machallah ɗum ɗo henna ko lewru mbiɗa so lewru ma yi cooda goɗɗum so lewru ma leeli yoɓede ñamloɗa hen saji ne yaha balɗe 15 aɗa ñamli hen saji ration ma timmani ñamloɗa lewru ma e donka yebdude jobda ndu lewru ɗacce ndu e lewru ha ɓoy jiiɗa artude sa arti ka dokkirowo kama ho ka baɗowo goɗɗum so ɓoyi lofoɗa musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon ko ndema wawi tambade ko poos wawa tambade ɗum waɗi hande ko hulano e men ko ɗum woni ko dañƴen so ñamale goto e men kala nana rimdi ñamale ha teddi ɓene ñamline mahi ɓene ñamli bitikaji ha teddi cuwata yobdude ɓene ñamli comci julde ha ɗon jaɓani taw ɗum nan musidɓe tedduɓe alay sago mbatten haqqillaji men e ndema hedde to noon ene jogui ndema e ndema ka mamiraɓe men ndemno hanki toon to États-Unis d'Amérique caggal nde ɓe daha wona ka ndema heddi hande nde ɓe gari ɓe mbaɗi doole e warñede ɓe ndemi haɓe ngalli haɓe tampi ɓe jibini ha ɗum itta hedde 1800 des années 1800 hitande 1900 ko fawi nde esclavage itta ha laaɓi ɓe natani fewnude ko fate banggue jamɗe ɓe pewni otoji ɓe pewni motoji demoji lomti yimɓe jiya motard goto mawɗo kam remata baɗo guesa so remi gayni
rutto jabba rutto aawa rutto roosa rutto itta huuɗo rutto mawnina rutto wifa ɗum rutto soña ɗum rutto ƴara ɗum rutto laɓɓina ɗum waɗa ɗum e sakuji adda ha e nder magasin joƴƴina. Allahu akbar. holto ɗum iwi koye witto e gandal musidɓe tedduɓe. iwani e jooɗade e hofade, iwani e ñaajje, iwani e ñaaƴanede, iwani e mbaggu, iwani e farnade, iwani e mantede, iwani e wiyede ka ɓi kaari ɓi kaari ɓi kaari ɓi kaari ɓi kaari ɓi kaari fewnata oto fewnata oto ko ɓi witto. a wittat tan ha ŋeera, jaɓa nadde e leydi bitta ɗum, jaɓa yurnade, jaɓa heegede, jaɓa tunwude, jaɓa tampude, jaɓa warñude. on saha Allah rokkuma. Allah ko nunɗuɗo, Allah ko nunɗuɗo, kala jaɓɗo heɓat. waman jaala naala. sa yiilima tan a heɓat. sa jooɗima noon ene wawi jogoɗa jimme funti o wona less, ayi mbaadi ndi feeña dow, jimme funti wona less yiitotako. taw Allah ala ɗon wonɗen ko heyba momin tuumine ɗon gilay lasli. ɗum ɓamtata neɗɗo o, ɓamtata haydara o, haydara fewnta. so en duttima to banggue ndema ha joni, eɗen mbawi yaha to leydi Espagne. so en jeehi to leydi Espagne, eɗen gandi leydi Espagne laamu ngu yarno koto banggue goto woni Madrid. laamɓe laaminoɓe royal en ko ɓen tan guurno, heddiɓe leydi ɓe ko tampere mawde wonno toon. ha tenti nde guerre mawɗo waɗi hakkude leydi Espagne kamɓe leydi Maroc. Maroc tampini Espagne ha Maroc ɗeɓi tettude yoga e nder leyɗele Espagne. soɗen teski leydi Espagne ɗeɓino julɓe tettude ɗum ha jooɗo e leydi Espagne ha laaɓa diddaɓe. nde tawno leydi Espagne woni toon ko ɗiɗi, diineji ɗiɗi goni toon, walla ni mbiyen diine gooto. diine Isa woni toon kono ɓe pecce ɗiɗi, ɓe goni chrétien en, ɓe goni catholique en. eɗen gandi koɓe gooto, wayran kono wiide chiite e sunnite en. kamɓe Espagne laamu ngu yaari banggue gooto, ko hedde leydi ndi ko tampi wallaka tene yiitani peeje. holno mbaɗata ɓe jalta ha Allah waɗi gorko gooto jibina e leydi he ni wiye Francisco Franco, jibina hitande 1992. o jibina ko Ferlo. Ferlo noon ene tawe nder leydi Espagne. Ferlo ene tawe nder leydi Espagne ko to o jibina. o jangi toon haw mawni seeɗa, général e nder Europe suka gadiɗo dañde 30 ha duuɓi 30 waɗa général e nder Europe ko kanko. ni woni noon o yi Maroc naɓe no jogori heɓtirde Espagne ni e laamu Madrid no daroraki darani tan ko hoore mum ni. o ñaagui yo nawe toon, o nawa toon ko gonga koniyankoɓe ko gasi, kono wo fooli Maroc. o fi Maroc ha nangue ɓoggi, o fooli Maroc, kono hattamo rokki Maroc respect timmuɗo saabu o ɗeɓani folde ɓe. ɓe mbaddi sifande jaam hakkude mabɓe e Maroc. ɗum woni koyɗe ɗeɗo hen wiyeteɓe Espagne en ndaƴo yi e nder leydi Maroc. son teski keerol leydi Maroc e leydi Espagne ne yi ha e nder Maroc. won tule gonɗe e nder Maroc, taw ko tule jeeyaɗe nder Maroc, taw ko Espagne en jeeyi. nde tawno kankoɗo henna Franco nde o fiiɓe nde ko toon wo daroyi. toon arara e mabɓe o ñippa, ko toon ɓe ciifodiri sifande jaame kisal yo artu, ko toon ɓe joƴƴini yimɓe mabɓe. ni woni kanko Franco nde o andi leydi Espagne wawa wurdude ni henna, o yiɗi libde laamu Madrid, o ronki. o ɗaɓɓiti ballal faade toon to leydi Maroc, o rutti. o wi en kaaɓi kono en ceerte dow jaam e teddungal. hare men en ciifodiri jaam, addimi ɗo noon ko koyɗe jaam, jinmi ko yom ballam mi tetta Maroc, mi tetta Madrid. so mi tetti Madrid, leydi Maroc e leydi Espagne ma wonto gotiri, en galdata caɗele. ɗum waɗi noon guila nden hawɗa saama gonɗen, leydi Maroc runti ha laaɓi Sahara occidental, ɗaldi hen Maroc. leydi Espagne leydi Maroc on meeɗa nande pelɓodiri, tene ko leydi Afrique e leydi Europe. weeɓani yiide musidɓe teddu. sinno ko leydi gondi wonno ɗo leydi Maroc woni hakkude leydi Espagne, maddu caɗele mawɗe no feewi. kono ala nden sifande ha hande ande heddi e nandirede. ni woni hitande 1936 hare mawde o ƴetti faade e Madrid, waɗi kene forwonde yimɓe hewɓe mayɓe. hitande 1939 ko nden o tetti laamu Madrid, o jagui lamɗo o duppi ɗum, o jotte jappere he.
ni wono jotte nde ɗon jappere nden woni hen kadi ni guerre o gasi ha laaɓi kono guerre o waɗi kene fota wonde ujunnaje 40 neɗɗo ko maayi hen ɗum waɗi mbiyatamo franco dictateur kono hol miijo makko yo leydi ndi rem yoɓe duttoye ndema kala diwan gonɗo e nder leydi ndi yo rem so tawi remi tan ma yiito hoore mum tene kadi ma teddin hoore mum tene ma heɓtinen hoore muɗum kanko ndema wonno vision makko ɗum waɗi won laamima kene wona duuɓi 30 ko fawi e nder leydi Espagne kural ittanimo ɗon ko mawo maayi e laamu wongo ari ɓoyani mum royaume ari e nder leydi Espagne ko ɗon royaume fuɗɗi ko hedde 1900 sabu 1939 ko nden guerre gasi ha laaɓi 1975 ene wona lewru novembre ko nden o yalti aduna o yalti aduna ko 1975 taw guerre gasi ha laaɓi ha wiicer ɗum noon musidɓe tedduɓe alay sago ganden en jettima e nokku mo ganduɗen wawi yaltinde e caɗele ko ndema kalɗo ndema ala moƴƴani ni woni Maroc rutti e ndema basalle Espagne rutti mbiyannomi e ndema basalle Espagne rutti e ndema tamate Espagne rutti e ndemaji goɗɗi daron hande ko Afrique naaɓe taccata jaha toon ene mbaɗe e guese ne ndema gese ene ndema ne ɓamta faggudu leydi mabɓe ha kamɓe gollino nde o heɓti laamu Madrid ha gasi nde kala gonnoɗo e laamu Madrid ko kam fewni laabi terrain e nder leydi ndi ɗum woni mbiyamo ko dictateur caggal muɗum noon hande o leydi Espagne ɓamti ɗum ko ndema faggudu mum ko ndema e gaynaka hol joguiɓe ndema e gaynaka so wona hoɓɓe ɓe hande ka koɗo ari ma taw ɗon ɓiɗɗo leydi ndi kono kadi ma gollodiri mum ko fate banggue gueɗe tati gaynaka e ndema e awo ɗum hande Allah ne rokkiɓe ɗum holko saabi ɗum koɓe dañi neɗɗo pertuɗo guite ruttiniɓe hen ha leydi mabɓe wawi ɓamtade musidɓe tedduɓe eɗen gandi leydi Italie ko leydi hoɓɓe wonno immigration ɗannotoɓe hande no mbaɗen ni no pusirɗen jaaɗen ni ko ni Italie fusirno des années 1700 1800 ɓoyani ko gasi ɓasi koye années 1900 ko nden gasi ɗiɗon années ji kamɓe kala ɓe ɗannoto holto payi ɓe payi ko Brésil ɓe ɗaɓɓoya toon leydi ay toon ne hecciɗi ne waɗi fof aɓe jogui leydi ɓe ndema toon cacao ɓe ndema toon pat ɗum waɗi kala ko fate banggue pat spaghetti jeyɗum ko leydi Italie kala ken wiye pat hay pizza mo nantono pizza ko ɗemgal mabɓe kam pewnata pizza kamen gaddi fewnude pizza beñeje tan lariɗe ɗe jagga fari jiiɓa ɗum mbaɗum no ko mbeɗu mawgu no fewi mbaɗa hen sosuji jahoje juuɗe ɗum ha ɓenda yalta wona pizza ko américain je hamburger foof yalti koye ɓiɓɓe leydi pop ko farine kono noon kala ko fate banggue pat spaghetti macaroni kala ko fate banggue ɗeɗon gueɗe ha fanma vermicelle ɗe gueɗe pop guiwata ko Italie huile de olive nebameje pop Allah ne rokkiɓe andude leɗɗe Allah ne rokkiɓe andude ladde Allah ne rokkiɓe andude leydi Allah ne rokkiɓe wawde remde hande no Burkina Faso wayni eɗen gandi nder Afrique Burkina najo so wima ɗo ene moƴƴa ki lekki moƴƴat ɗo moƴƴata ki lekki moƴƴata saabu Allah rokkiɓe andude leydi ko ɗum saabi Burkina Faso hakkude mo Italie alano visa koma leyɗele goɗɗe batti dogde yaade Burkina Faso gam ɗaɓɓude visa yaade Europe itta kono nden kala nde saison de pluie gasi e nder Burkina Faso on saaha Burkina ɓe ne yamira yo ya Italie remoyte toon ɓe jangi gandal leydi yaha toon rema so tawi ndungu fandima arta so arti remi leydi mum ha gasi rutto toon kadi remoya ni wonno gurdam hakkude Burkina e Italie saabu ɓe ko liggotoɓe ɓe ko anduɓe leydi ɓe gane ko yiɗɓe andude leydi nde ɓe gandi nde ɓe garti ɓe jaɓano heddade toon itta ha laaɓi noon konde yimɓe batti dogande toon gam yiide dañde visa ji faade Europe musidɓe tedduɓe deke eɗen gandi hande Italie sa yi toon tawata leɗɗe dariɗe leɗɗe olive mawɗe dariɗe olive yaltaten ko nebam ɓurɗam hande serde ɗam ala cholestérol moƴƴam e neɗɗo kewɗam cellal toon iwat nde tawno kadi Italie Allah ne rokkiɓe sebde kala kene wiye cuir ɓe janggu ɗum ɓe paami ɗum ɓe gandi kala faɗo ɓurgo serde ko toon fewnete kala siga ɓurɗo serde ko toon fewnete comcol ɓurgol serde ko toon fewnete Allah rokkiɓe ngal gandal ɓe paami ɗum ɓe gandi ɗum ɓe naate on fannu
ay ɓe nawdi hen gaynaka jogii kosam leydi ndi jogii fromage leydi ndi jogii ngalu leydi ndi ɓe ƴelliti ko heddi ko noon e nder génération garɗo naate mafia wonti mafiaji leydi Italie andira mafiagal musidɓe tedduɓe sen kaali France holko ƴelliti ɗum ƴelliti France ko dawrugol ƴelliti ɗum ɓe pin nde ɓe pini tan ɓe tawi leydi ndi ne yoori ala haydara wona pétrole wona gasoil wona kanŋe wona jama wona haydara aɓe gandi soɓe cakkani peeje law moƴƴani ɓe cakki peeje law ɓe naate windere nde kala gila pinal ala gila laamade laamu cattugu tan a jogui kaɓirde bomoje ala ɓe gari ɓe kalfi foof ɓe kalfi yoga e leyɗel Afrique ɓe jeehi ha Souria ɓe jeehi ha Jordanie ala ɓe jeehi ha Canada ala fof ɗo ɓe jahani leyɗele Maghreb o ɓe jeehi mum ɓe kalfi ɓe jooɗi ɓe kaɓɓi toon ɓe mbaɗi toon pinal mabɓe nde ɓe pini tan ɓe tawi leyɗele ɗe mbaɗi kalis ene mbaɗi kanŋe ene mbaɗi ko wiyete pétrole ɓe naati hen ɓe mbiidi Congo ɓe mbiidi Gabon ɓe mbiidi Côte d'Ivoire ɓe mbiidi Cameroun ɓe mbiidi maaje kaɗɗe ɓe mbiidi leyɗele ɓe mbiidi pop ɓe galɗini leyɗele mabɓe ɓe jogii noon conseiller ji wadde conseil windere nde e nder on fannu ɓe ngabbiti e ndema e gaynaka sa iwi hande e nder leydi France walla pari e hoore mum aɗa fayi Versailles mayiteɗe Mantoula Jolie won lare nan toon lare ɗe pop ko gaynaka ɓola jiita ko daabeji mabɓe nayi ne lari ene ñaama huuɗo hecco aɓe ndema beele aɓe coña jamma ñalama so soñama gasi tan goɗɗum watte ɗon soɓe coñi ɓe gayni ɓe mbaɗata huuɗo ko ɓe mbaɗata coñji ndi ko muggi moftani ɗen jaabeji moftani nokku ciirɗi waɗe produit ji moƴƴi fundata bonata ngan sanga so tawi yeehi ha daabeji ɗe tampi gaddane ñaama beele ɗe daabeji ɗe ñammine makkari ndi watte condi daabeji ɗe ñammine ko heddi ko tuuse Afrique ga hen ɗum won tuuse ɗe nanata iwi leyɗele tel ngari e nder Afrique ko tuuse keddaɗe ɗon daabeji mabɓe keddi ndaare pucci mabɓe ndaron pucci men ndaare nayyi mabɓe ndaron nayyi men ndaare baali mabɓe ndaron baali men ndaare bamɗi mabɓe ndaron bamɗi meɗen ene serti ndaron yimɓe mabɓe ndaron yimɓe men waɗi noon tan ko haaranduru ndu ɓe liggani koye mabɓe ɓe pewni kosam hande kala kosam ɗam jiiɗa ko hakkude Londres ene wonde France ne wonde Pays-Bas ene wonde Argentine aynaɓe ɗe ɗo ha mbayno leydi kamɓe pop hande ko ndema sen kaali Inde leydi ɓurdi yorde e windere nde ko Inde musidɓe tedduɓe leydi ɓurdi yorde e windere nde ko Inde basal cattugal ne Inde ngal ganduɗa ɓe gasata ko leyɗele ɗe ɓe jaltina ƴulɓe ɗum woni ngalu mabɓe ngalu ɓurgu teskede Inde ko ƴulɓe ɗum woni ko wiyete changement climatique o yoɓe ɗaccu hankadi asde leyɗele ɗe ɗo volcaji ɗi mbaɗata ɓe jahat toon ɓe gasa ɓe jaltina ƴulɓe ɗen ƴulɓe mbatte hanki e batoje ɗen ƴulɓe mbatte hanki e laaɗe jordi ɗen ƴulɓe mbatte isinaji mawɗi pewnoji yoga e otoji kame paɗe kame werlaji kame goɗɗum beele wawa ɓamtudeɓe kamɓene en jii hande nde ɓe pini ɓe pewni ko machine aji celluɗi ɓe ceeki leyɗele mabɓe ɓe goni remoɓe soɗen teski duuɓi ɗiɗi jawtuɗi leydi Inde yaltini temedere million taw koye koppareji dollar ngam wallide Afrique ko fate ndema hande kala leydi gonde Afrique so yiɗi ƴellitade ko fate banggue jeele machine aji taw ko machine remata soña awa jabba fewno fof yahata ko Inde kala hande leyɗele Afrique mo natɗa lamɗo muɗum guilay assemblée nationale ha e nokkuji mawɗi kala siège uji mum guiyata ko Inde Allah rokkiɓe wawde wonde ko wiyete lawɓe ñeñoɓe koɓe lawɓe simbisaji ɗiɗo ɓornoɗen ɗi kaƴƴi pop ɗi guiwata ko Jakarta soɓe pewni simbis tan a yeɓat iwa toon nawe Dubai ko heddi ko Turki naftori ko fate banggue wiro ndema Turki kala kene wiye ligguime ya Turki koɓe remoɓe ala pop ko paggoyto so wona seeɗa tenti ha yetti Maroc daran Maroc ndema mum teni ko dégère ɓolo kono hewani koɓe paggue nder men ko wayno maaro goɗɗum e goɗɗum ko enen paggoyto toon tamroje paggoyɗen toon en kam en ji orange pomme pouvoir foof ko enen paggoyto toon musidɓe tedduɓe nana naata Mauritanie ne fayi Sénégal ne fayi leyɗele goɗɗe holko saabi enenne en mbawa tentinde ndema e gaynaka musidɓe tedduɓe ha tenti noon bandiraɓe meɗen hande joguiɓe cabbi nayyi kame baali yo nattu wonde mbare ñamben
adiiɓe ene ndema woni woɗeɓe ɓe motani hande kono eɗen jogo baali temedere motani kono eɗen jogo nayyi temedere sabu asman men o natti rokkude ken soppuɓe ha laaɓi asman ƴeŋti musidɓe teɗo ho yokkere waɗi leydi ndi natti wawde ñamminde enen haalaka daabeje men musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon kala hande neɗɗo ɓurɗo finde saɗa jogui 50 nagge a moƴƴini ɗiɗo 50 nagge kala ko ɓurti ɗum jeeya ha arta 50 kala ko ɓurti ɗum mbaɗa bitikaji kala ko ɓurti ɗum mbaɗa sardin aji kala ko ɓurti ɗum mbaɗa e remru wallahi ma heeb ko neɗɗo meeɗa hebde joguiɗo ujunere nagge ko meeɗa hebde aɗa neɗɗo jogui ujunere nagge to walata ɗo fewani ɗo ñallata ɗo fewani ko ɓorni ko laaɓani ɗo jolata ɗo fewani ala pop ko fewi gurdam te o sellani joom suudu makko sellani ɓiyi ko sellani tene galle mabɓe jamma ñalama ko ciyam so tawi toɓo ari musidɓe tedduɓe ko jawdi aduna sa maayi a accat so ndi maayi a boorama a wonti baso saabu ala goɗɗum goo a mahani ɗiɗi a janggani tati a yontaka nayyi a laaɓani tene toɓo ara tan joni joni jawdi ndillonga maaya ha laaɓa gonta basɗo allahu akbar kono ɗum hulɓini saabu a ala garanti hay seeɗa garanti maɗa sa jogui temedere nagge yeey 50 keddoɗa 50 cooda leydi cooda machine aji mbaɗa forage cooda grillage pewna ha feewa so jawdi ndi oroyi ndi jofta e huuɗo hecco aɗa roosa huuɗo hecco aɗa daña huuɗo hecco aɗa soña huuɗo hecco aɗa yeeya jawɗele goɗɗe ko jeeyata huuɗo ko tan ene wawi jogade gasoil forage maɗa ne wawi jogade courant forage o huuɗo ko tan ne wawi jogade ɗum kosam ɗam dañata ɗam ene wawi jogade kala mo ene gollo e nder gollorgal ngal ay wona goo a gollini ittoɓe huuɗo ne jeeya daña hen daña hen a gollini ɓiroɓe daña hen daña hen a gollini tefoɓe ittoɓe ɗon nawa jeeya tew dañe daña hen mi daña hen jawdi ma ne wilta a tampani aɗa mahi hen aɗa jangguine ɓiɓe ma aɗa mahi hen aɗa joole e werlama aɗa mahi hen e kala hitande jaaha leyɗele woɗeɓe aɗa ƴewya gaynaka e ndema gonka toon beele mbawa ƴellidde kadi ko joguiɗa ko an musidɗo tedduɗo ɗum woni hande ko ngakkirɗen musidɓe tedduɓe alay saago noon mbatten haqqillaji ganden Allah addirani leydi ndi meere leydi ndi addira ko handi faabo en jawdi ndi addira ko ha faabo en haqqillaji men ɗi noon Allah kalde haali wi kadum ko joomen haqqillaji ɗi ko enen gaare miccuɗen guila jenggani musidɓe tedduɓe so buuɗalirume nde feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande faano ko gaynaka e ndema eɗen jinno yaade ha toon to Irak mbiyannomi Iran kaalen ɓenne no ƴellitori eɗen jinno yaade ha toon to Turquie Afghanistan Tajikistan ha fayenma toon to leyɗele goɗɗe kala kono sikki ala musidɓe tedduɓe on paami foof alay saago duttoɗen e gueɗe ɗiɗi hakkude leydi e ndema gaynaka ene wonde ndema ko ɗo mbawiten ƴellitade joni noon holno mbatten ha patron en men jaltina jawɗele cooda machine aji jaaduɗe jamanu ndemen holno mbatten ha bandiramen aynaɓe paama oɗo saaha neɗɗo fotani ñaƴirde jawdi kewdi foti ko ƴewde no waɗiri danda ko woni ɗo ko beele ko woni ɗo ko danda ɗum danda ɓiɓe mum aroɓe danda tanumen aroɓe ko ɗum woni faaro nde tawno hande o asmano leydi ndi wawa ñamminde ujunere nagge wawa ñamminde ujunaɗɗiri nagge holno mbatten ha 50 nagge watta wurde taw kadi ganduɗa guura hen moƴƴam ɓiɓɓe en taani en aroɓe guura hen taw ɓe tampani nden tampere iwa ha laaɓa holno waɗi ɓe guittir tampere men ni musidɓe tedduɓe guiɗe moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr yo jaam Allah ñallanena